ñiiri buna tan tawata galle men ɗum tagi hande jaami kadi toon kadi ɗum makko wi kam men hattatu o wi kam kadi ko ñiiri bunaɓe defi min wonani ɗo mboɗo ñaama ñiiri buna gila nde gonmi cukalel ha joni mi wona mawɗo kadi mboɗo ñaama ñiiri buna kadi a yiyata noon yonti ɗum jewte tagi galle Moussa Diallo en galle Sada en Sada Tall maaro woɗe o e galle nen Kadiata Diom joni Mariame Sy kadi no defa ko weli yaro geele law ɗiɗon fof jinmi goppen goppen hol ɗum goppa yaade toon ɗo ko ñalloyde nder wuro eyyi ala Boubel ana wawa defde kay il faut mi yalla argay noon waɗen ni galle Sisiɓe komin nokkante amen ko sahaji haɗa lamdam sahaji kadi welata eyyi kadi jiiɗa kadi wasa ñalloyde joni woto ñalloyɗon ƴeewa liggey yaro holɗum ƴeew liggey ayi mi noddi oɗo hennene mi noddi Mamadou Sow Toubab Dialaw sehil Moro Moro waddi kam e makko Mamadou Diallo boutique eyyi o wi ala Mamadou Sow boutique o eyyi Toubab Dialaw Moro wi kam nda numéro makko noddamo sa wi gorko ma ne yiiɗi liggey mo wallumo e liggey ɗum wona ɗum addata après o jetta numéro ma o gère ma ala o gérta ham e numéro Moro noddumomi mbiwo min joom gallam no woni ɗo ne yiiɗi liggey ala o liggey ko dawani hay nokku liggeyaji Mamadou wi ɗon o liggey boutique no nooyi a yahata hay nokku a jooɗoto tan no nooyi ha ɓurti liggorako no nooyi ya liggoyɗa toon liggey ko liggey tan te Mamadou o nannani e dañƴo caɗele o ala probléme o wi kam omo welti hen gorko liggorɗo amen belɗani premiére fois jaami galle ma mbimi mboɗo tenkoyo toon o wi kam an gonata ko yirlaade wuro ngo tan aɗa wotto galle yo galle mbimomi ha o hirsini kam wallahi o hirsini kam kirsumi o wi kam woppu ñamoyde galle wat feere debbo ma defa wat feere kadi onon ne defon barme ñamon ay sa yi ɗum ɗon fof kirsumi jaltumi galle ma mi wottaki on ñande garne ceerno Koppareje tawmi ɗon omo jogui hobbe o hirsi a yii ko Allah warata o haadi kam wottade galle ma o haadi kam wottade tan piimi teppe paami to Ranerou ngumi Wourossogui paami Ranerou direct no jettumi nde tan tawmi ceerno Koppareje hirsi gaye Didi piimi hen ha reeɗem ndu jettumi hen mbuus o koye lawol ngol ñaami ande a halnanima a yeehi Ranerou a halnanima sa halninoma ma wiyeteno ya yettortono Ifra Sammala a halnanima te sa yi kadi Mamadou no yawma no wima noon ha yaha galle ceerno Koppareje ka liggaki yaro bon neɗɗo bandiraɗo debbo mo ganduɗa galle ñande noon addat tampere a addimo toon a yino waɗi galle ñande hakkude makko yero e Boubel a yi artiruma ma garɗo ɗo mi muñi ɗum hakkude makko e Boubel ɓe mbatti fottude fayi koye piggal emin kaala min haali o jaɓani mi wi yo seesa hamin jiita hakkille yero sellal o jaɓat Yacine haalde makko o jaɓat ɗum ɗon fof alana kam caɗele koye aduna mami maîtrise mo kono noon andu noon omona ɓurtina aɗa heeɗi kam est ce que aɗa heeɗi alani omona ɓurtina woni omona ɓurtina ano mbimami omona ɓurtina woni omona ɓurtina min a yii kam mboɗo fayi jama omo abbumi omo haalnami tan haaluji kecce moƴƴoji min mboɗo nangi lawol jama nanguɗo lawol jama eko ɓornoto ko horo faltumi e lawol ngol mooliyam ɗum mi wawa ɗum moƴƴi harton ɓoɓum ha liggey min ala meccal holko liggoromi ligguinomo o yawata ko holmi ala meccal mi ala maçon ni waɗa ƴewya mburu jaaha e fuuro babiraɗo ɗon tottuma mburu dondoɗa jaaha yewya on tubanajo so renakimi on tubanajo wona ɗum tagui mi natti yaade jettoyde mburu mi anda ko mbawi wiyete mi anda il faut ko yaltine wuro ngo ko jolfo o wona halpular yo yaltu wuro ngo o arat ɗo tan aɓe funta min ɗum tagui way min mi ala meccal ɗum tagui aɓe funta min mi ala meccal o bellori kañum woniri ɗo kala danniɗo o gére debbo mum domoda taƴƴo eyyi on ala meccal
kamɓe jolfuɓe tan ngarat ɗo mbaɗa ɗo meccelluji mabɓe minen min jaɓani janggude meccal kamɓe gara ɓe gona menuisier ɓe gona pelier ɓe gona folier ɓe gona aussi kadi menuisier calminium o e maçon ngaji nanga hunde kamɓe kaɓe arɓe ɓe nangi an nanga koɓe jangguɓe ɗum koɓe jangguɓe jangunoɓe jangguiri amin babam jangguinanimi meccal yaro il faut gummoɗen e jonde de so bamma jangguinanimo jangguina hoore ma il faut gummoɗen e jonde il faut gummoɗen e jonde il faut ƴeewa e golle il faut ƴeewa golle mbawa wonirde ni nenne mbawa wonirde ni an jeewoy golle an kalɗo ƴewanɗa golle ceernoɗa ɗo tano Samba o ɗo tano an jeewoy golle an bamum Penda Thioub wona wima ƴewanma golle France hanma gollude an rewɓe ne golla min eyyi min mbaɗa yaaha guese mbaɗa walla kawe guese ɗe voilà c'est ça ɗum wona golle ɗum ko golle guese mbaɗa walla ɗum ɗo ɗum wona golle wadde ya tano Samba ƴewanma way woppatam wawi aɗa heewi haala wawi jew golle wallam wawi aɗa heewi haala mbaɗa o misor tan elle beere alkare elle beere sandarmuri min mam yiya min nen dikko Thioub walla mi liggi to an nen dikko Thioub fof faye lakara to a ƴewata golle wallahi mami darani golle a wopata haala wallahi mami darani golle ɗam daruno o fota wiidemi yomi gol a wopata wiidemi yomi gol o wopata wiidemi noon ma woppu wiidemi noon woppa wiidemi ya ƴeewa daaro e golle woppa wiidemi noon ar koren ami nanguma ngande wonde ha mbiya kam daaro e golle so taw mi gollata e banduma ha safa a wawa defde a wawa def a wawa cuuray sa wiyama wat cuuray cooda goweji ma karmuɗi ɗiɗo tan mbara kam curki a wawa dar ha pare mbiya kam yomi jeewo e golle wawa cuuray wawa dar holko mbawɗa a wawa wadde cuuray wawa hay dar sa fini tan bordoya robbuyel ma elle takkol wiɗom jeewo e golle so taw mi arata Allah e balɗe ma wiɗom jeewo e golle o wiyata jeewo e golle holam wadde min mam liggoyo suur ana wona gorko min mam liggoyo ala min suur galle suur a wiiti kam jeewo e golle tan mi wara mamma wiiɗam jeewo e golle jeewa andi ko jiɗmiya fam o wona mbiyani mbawa ko jiwa o ko men kawruɓe e laawol wiyo mi taɓira mbiyede yer ko wuuro amin woni joni an mo kawruɗa e lawol woppuɗume lawol hokko downoɗa adda galleji ni woppe lawol wona koye lawol ɓe wima yon jaar wuuro moɗon an ɗesa moɗon an ɗestiri wona koye lawol kawruɗo min hay fusi herani kam makko fimi addimo ɗo ɗum addani horjatto min ko mawɗo hoto famɗe mbimani ko sa hawre neɗɗo e lawol woppuɗum e lawol ngol holto pantaɗum e nder galle adde caɗele ɗe caɗele fof ko anen kadi won feere jaltinama wuuro min kay yaltinmo wuuro ngo ɓe wawamo yaltinde wuuro ngo sa yaltinanimo wuuro ngo a yaltat wuuro ngo a heɓata ɗo tan aɗa addi yimɓe e nder yimɓe gona baaɗe yimɓe ayi simin addimo wona yo yettimo te o tawi ko noon tigi way ko genda makko o yiltono gene makko kon gene makko wona gueɗɗode genda makko genne makko woni holɗum fuɗa mon hay goto wawa faami on kaali neɗɗo anda ko ƴettiɓe anda kon haalɗi goto galle makko joom galle makko woni gueɗe makko genda makko gende makko e voilà eyyi donc hol joom galle makko mi wawamo yaltinde hande wuuro ngo mi wawamo yaltinde janggo wuuro ngo par ce que wona min addimo komin kawruɓe e laawol kono galle mo hoɗo nattude ɗum ko ala koy adana neɗɗo itta neɗɗo beddananna gallam mbiya a yaltintu hoɗo nattu gallam o yo jooɗo galle makko ha haala maɓɓe rance o ari aɗa wawi muɗum haalande mi haalantamo min hannamo par ce que mi wawa e makko haydara an kalam wona min addoymo ko d'ivoire wona min komin kawruɓe laawol o wi omo yiilo witede yero on ko saare amen woni min gardi ha ɗo joni noon ɗo doftoɗamo saare mon wuuro mon gaddamo ha ɗo nannamo e gallam mbiya wawamo yaltin tan ko wiyomi addu jaggumo wimo yo heddo galle makko ha haala rance saɗa wawi haldudemo sa wawa ɗum noon ko minen anen ok ala probléme eyyi min bandiyadam gan jeeyatam ngal mi jiɗata
holko mbiɗa soodi Silia ala Silia joni kamɓe min ataaya o kadi ɓe jari ataaya o ɓe goppi amen holko woni ɗo mburu ɓolo ƴettoymi to babiraɗo joni noon mburu o holko waddata hen soble basalle ɓolo ɓole en ga café noon café de ko fof gasi nani fof gasi ko gasi fof gasi nani hay sukara ko ɗum tan woto wedde pojjanano yo pot karmuɗo o mbiya ko woro wedde pojjana yerrande jom poto o e hoore mum beddoroɓe mbiya mburu ɓolo woni ɗo e basalle mburu ɓolo e basalle mburu ɓolo e basalle nani hay babiraɗo locol gotol o jaɓi hokkude mi ayi basalle ɗe tan woni ɗo ay locol gotol mbanmi ɗum ni pour peccen mine ma locol ngol fewnanam an ko fewnanam min mi hasito ɗum koko haari kam min goto o tan harani min mbiya pecce min noon min noon an mburu hanki o heddani mburu hanki a yiiɗo mburu hanki anni so mburu hanki woni ɗo ma ñam mburu hande goppa kam mi ñam mburu hanki ɗum koko haari yaro yaade galle Mariam Sy en mbiyaɓe yoɓe dokkuma karaw kamɓe waɗoɓe karaw subaka hay nokku mi yahani hay nokku mi yahani hankadi kay ko noon tan no ardi fof ko noon tan mbaɗirten ko mbaɗanɗum holko pecci ɗum jooɗoɗa an gorko o an sagato gorko o lalli jooɗoɗa min mi ñaamo yo Allah heedanam joni noon an debbo foti fewnande joom galle mum ñaama ha haara mbiya min yomi jooɗo an ñaama a yiyata ɗum ko haala ay sa wi mi rewata neɗɗo ɗo parduɗon woɗɗani an yaro ko muñanmami ko heewi holko muñda yaro mi heydi sababude ma mi ɗomɗi sababude ma mi holi sababude ma yaro mi rafama sababude ma mi fiyama sababude ma ɗum fof wona haala ka woni ya fewnu ɗum ɗo yani wiya joni feccu kañum addi haala feccu joni feccu waɗanam so mi rokkere ñamde mi tottuma min mi jooɗo joni feccu aɗa adda hen haalandoji aɗa yurmikinade ni mi weeti mi waɗini mi waɗi min nene o sikki ɗi fof hunde kala mi waɗama ɗo sababude ma no foti gelluji barduno e yam mbi farba ngomo wona koko barduno e yam wona an tagi mi resani faama ay ɗum ɗon fof ko sababude maɗa garda tan aɗa mawno kunugal tan ha faama découragé wona ɗum fof ko an leptim ittu hakkille ma o ñamde ikki hakkille ma o ñamde ɗo jaaɗa Mbour gise ma bo pour boutique mum o mbawa wonde toon wawma wallude e golle ko ñamde ittuma toon mbiɗa ko heure kaccari yonti a haccitaki tan a woppi pour hollum ka sagar gorko waddote ma ɗe dote gorko ganduɗa ko guiƴiɗam ma tan gonduɗa ɗo ala fof ko ɓuurma goto fof noon jogui galle mum goto fof nano ñawda haajoji muɗum yaro waɗama ɗe ndiyam fewnu heewi haala ɗe monɗo radio hay radio jeetoji jeere ɗi juróom fukki deren fof an ɓuuri ɓe wawde haala woto heewa basalle yo taasa tan yo taasa hen ɗum heewi yo taasa hen mi fiiɗa basalle no feewi mbimami ko yo taasa hen ustu yo taasa hen tan yo sooso taasa hen kelle ma gamotako joni ni tan ñamirani ɗum ko woodi ko ɗum woodani yaro yam so woodi no mi rokkuma jeere ko nanami ko gonga ko nanɗa nani de yero dañ debbo goto ndewɗomo ɗo gimmori ɗo Côte d'Ivoire da Côte d'Ivoire manda Congo yaro eyyi ɗum kam wuuro ngo fof ɓe kaal ɗum kam fof ɓe nde min no mi yiyanima taw mais kam mi nani debbo goto no abbima ha ɗo immori ko Côte d'Ivoire min mi yiyanima mais yimɓe fof no jeeyi ɗum ɗon min de mi tinani ɗum kam woodi de wonɗo de yaro kam meeɗino yaade Côte d'Ivoire ah bon 2018 o yano debbo noon min mi tinani ɗum debbo de kam o ari ɗo kam ako 2018 o yano guil 2018 ha joni ako 2018 o yano 2018 o yano ok joni noon o yeehi o ɓooyi toon noon o arti o tawi jinnam makko cankini o tawi yummakko maayi ba makko maayi aɗa andi yero hangano ko jaaɗo o ɓooyi toon o addani haalis o tawi jinnam makko maayi kaddi keftimo yero meeɗa waade nde
hanke ara fuɗɗo haalde ko tawi waajo o naati e ladde aɗum fof mo wawno wonde fof sa arti kam a addorani haydo ɗum ɗon ko mettawo garta tawa jinnaɓe jeeyi ala ɗum kay onon kadi on poti mo wallude noon ono wallirto a yino way jiiɓaki ala ɗi kaaɗi no wawi ñawdede ɗi kaaɗi o jibina o addorani wona voilà wona ɗum no weewi ñawnude ko ɓuri ko musique e taw joomum no adoro kaaɗi mum no gila woni suuɗa joni mais ɗum ɗo kam son ballinoma kam omo wawi ñawdade wona min kay ko debbo humpi kam hen ni debbo mo mbiɗa on humpi kam debbo kam woodi min kam mi yiyanimo taw mais ɗum ɗon kam dañi mais mbaɗi noon onon dal bandiraɓe makko mbawi wallude ñawnon mo par ce que mette ɓurani ɗum ɗo to ko mette tan wona wallahi sa yi mboɗo senge makko aɗa haala yomi oppi ko defanammiɓe ko aɗa andi kamɓe koɓe jahata e wuuro haɓe bonna indam ko oto wawi ittude ɗum ñalawma goto sa yi mboɗo defanaɓe ko sababude kawam baba galle ko oɗon tagui mboɗo defa kono so wontino yero e buubel an ɓuuri andude mi toggantaɓe barmi kono ñande fof ka jaaɗo gartuɗa mbiɗa indam nana bona non ɗum mbiɗa faami joni sa yi wuuro ngo foof kay goppiɓe o kawma oto tan jaggi hen kanko tan ndeysan woni o ala doole tigui d'accord ɗum kay ko mette kam wawi no moƴƴi inchallah sa yi mi rewi hen ko ɗum ɗon tan kono koɓe bonnata indam ko ne muusi kam wallahi ne muusi kam no fewi woodi ɗum tan wiiɓiɗen kestare kalmuɗo ala kadi nguru bakkere o ɗum jooɗi il faut cofna ɗum e hunuko ma ko cofnotomi holko coftoɗomi ala kafe mo cofnumi ɗum e nder hunuka joni ko tuɗan jatta ɗum cofno ɗum ha soofa yaro sippira liɓa e koyɗe esum salaki wondi ko wawa eyyi soko sagam mi ɓadinanma fof kono mi ala a ala wallahi nomi jeew ligguey jaɓɓo ton fini momi yirlo wuro ngo jeewa ya ligguey haali toon a jaɓi ligguey addi oɗo yawari fof ɗum liggi noon ɓe jawta kam hay koɓe jiiɗi rokkudemi o placé karmuɗo o placé sa yi ɗum par ce que kamɓe ñamminta amen bottar kamɓe ñamminta amen hirale ɗum tagi ɓe sikki kamɓe jeeyi amen alhamdulillah taw kadi ɓe jeeya amen joni somi liggi mi jogui kalisam so mbi kala ko kalmi ɗum mbaɗa ay an noon aɗano fuɗɗo ƴoƴde hoore ma nde nan fuɗɗo hodde ndiyam yaro ay wasde liggade na adda yaw ay sa liggima sa nafanimi a naf hoore ma te hay goto yawata komo doole mbaja jomum hay saɗa hocca mbusuji aɗa yeeya ko sutura hoore ma saɗa dawa tan aɗa jippo haydara a dañani ma wiya tan kaari nan dawa no jippo kono sa dawani a jippani a hirnaki a feccani nangue poɗɗomo yawade yawma mo fotanimo yawade yawma ko anni aɗato yawa jonde jonde jigani debbo saha gorko hay gorko mo woɗani jogaki joom suudu jogaki haydara foti ko dawde saha noon aɗa resi aɗa anda joom suudu ma kono ko pasama no yooɗi hay soko noga o kam jam mi wima mi jaɓi liggade aɗa wawi fiyoti discours aji elen almami debbo jiɗɗo tan liggoɗasanfanimi c'est beau liggey no moƴƴi no yooɗi mi rokka neɗɗo respect no ɓeydo hurum ma c'est beau mi weltima ɓaya jaɓi liggade wallahi mi weltima hay ɓuura mo mbaɗa wawi ɓeydandema min kay ko ya liggota min kay ko ya liggoya tan ko ya daw tan liggoɗa dañana hoore ma eyyi hay goto wasa en yawani debbo kay sa yeɓe dokkuma reegi sa haali haala ka kamɓe ñammintuma jarnanma kay kala luɓɗomo guite ɗo wela ɗon darirta so neɗɗo luɓima guite mum kala ɗo wela daara ɗon darirta a joguima guite hoore ma noon oto heeɓ basa yo tas hen seeɗa tan yo tas hen tan ko heddi ko waata wownode ko joom galle yaha daaroya ara totta galle muɗum ñaama kañum jooɗo eyyi kono an joni an ko an ñamata min jooɗotomi heeɗe e muñal dewi joni ko ɗum ɗo tan ñama ni ko kon eyi ala kafe
Ali ko jinme an do ashim galle mon gimi do cioli ha galle mon mi immi do wawa non halde français e wawa parce que je suis tellement énervé actuellement Assimi je veux savoir qui va rentrer Est-ce que ça va dans ta tête? ça va très bien Ça va très bien. D'accord. Je te Assimi galle yere bi ni yere ko mon bi no mari Assimi fala ya ande Dindi kam non è problème de mo golle am fof mi acci fima Assimi je veux que tu là à la femme Mon frère, toi tu me parles de rentrer. Hey, demande-moi plutôt quand est-ce que je vais me faire. Moi je t'avais dit, toi tu m'as pas cru. Tu veux pas rentrer? La dernière fois, qu'est-ce que je t'avais dit? La dernière fois. Je t'avais dit j'ai quitté Côte d'Ivoire définitivement. Je suis venue ici pour mourir, c'est pas... Assimi a hora billahi wallahi a hora mbaɗɗa jam tan cikkannomi a yettima ko boyi min kay sam rewino oɗon beddem mami soyne tan sa rewino ni de eyyi kono rewanto ni jarun rewantol no eyyi mbaɗɗa wawi ɗum wadde haade ma nadde mbaɗɗa elle mo ummahi galle anda ko joni hay ko mbaɗa yani eyyi ko jaam wona jaam kay ha eyyi subaka farmata belde yaar suudu saabu hankanti eyyi yaro felliti hankanti fellitgol yerne heƴa hen ɓaggude belɗo eyyi yero felliti holɗum felliti hankanti eyyi dartude golle alhamdulillahi rabbil alamina ƴeew liggey joni noon mi jinnoɗo daranamo liggey saabu min ƴeewi min ƴewridima wasde liggademo no adda yaware no adda yaware wona hay seeɗa no feewi ko ɗum tan tahi onon e woɗɓe oɗon jawomin ala hoto naw min hen tan wonti ayiba eyyi joni noon jinmi noon ƴewanamo ɓayo felliti hankanti ƴewanamo holko wawi liggade te kadi o oñani haydara so añani haydara wona eyyi ko yero ƴewanɗamo so añani haydara ayi guesana ayi o makka haɗi ɗum wuftude tan ko huuɗo huuɗo ko haɗi makko o woftude yero joni ko sagara so ari ɗo jaggi jaloto remani kam ɗum ɗo waɗi ɗum lowe hayso tawi balɗe ɗiɗi ni ne remo kono so yiiɗi o waɗa hen balɗe nayyi wona liggey lalti o waɗata ɗum o ligginamo ɗo hennene ha o teesa tawa yoɓatamo woni holɗo jiɗɗa ko ñamminta amen ko jomnoɗa ɗum e ko liggintamo ko joni ko jiɗɗa yero watta dawi ene yoɓe so jippima tan e kay minen a ɓurani min ƴoƴje wona ko ɗum kalɗa ƴewon mo liggey mo ganduɗa hennene taw ko privé taw so on so ligginimo ene yoɓamo min daña ko min tottiri dépense no tottirta dépense ni yara watta tottirde noon dépense kono yara wawa wonandema e guesa ma aɗa yomno pour ko ñamminta amin ko min mbatta ɗum joni min mbatta ɗum moƴƴi wona ko ɗum jiɗɗa eyyi ha joni tan kala no liɗɗi lawri tan no poti awrede gawre noon wona joni mami yi Demba Hawwa Diath walla Diawdia aɗa andi eɓe mbaɗa force uji tokosi ɗi e guure ɗe eɓe cohli minobre uji eɓe